Elhadji Ndiaye 2SD no kewi wiide ni tan yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane ɓe jasir wujudi e toujours mbiɗa yiɗi haalde information et communication jiiɗa Allah waɗima noon en cas communicateur e wona informateur tan ɗum noon yo Allah junnu ɗum a ari ɗo nane pour yiide jewtiden affaire caali daraki goto e projet ji daara mi weltima hen kadi no fewi par ce que woni ko nela yiɗi toon nela toon daara leyɓe ko projet kañum e hoore muɗum projet mo fuɗɗaki e meɗen projet puɗɗiɗo guila e Alhaji Mamadou Moussa Ly guila duwaw makko e azal ha yette abade mo wurno wurde julɓe o on projet kala garɗo yanti hen yo andu on projet ko gasɗo ko gasnaɗo mi jaltirta hen tan ko ha annene daña e baraji he fodaɗi hen ɗi sen mbaɗi koko waɗete sen mbaɗani koko waɗete heddi noon woni aadi hakkude makko omo ñaguino ɓesgu makko fof no fotiri yo yantu hen hasatan noon e ɓesgu suska ko ɗum ɓurannomo mi arino e ceerno Hamidou Ramane Moussa wonko jinnomi gollodirde e makko o jaabima o wimi Nour Hammad mominama o wimi min de ko namdiɗami ko mbiɗa wawi waɗande ɗum hooram kadi mbiɗa andi somi yamiri hande waɗoɓe ene keewi kono jinnomi ko ɗi suskanaji huccitami mbino yiiɗi wadde a wi kam noon mi yamirima fodde ko ñaguinomi jomam ko ɗum ko gasiri jomam ha paari heddi komi alano yamirore ko toɗɗade neɗɗo par ce que wayata kono jinngol ni mi accima a ari yallah hokke fandinde minen dañi ko jaabimomi mbeɗa ñaguima kas Allah hokkam fandinde yallah hokkam wadde goɗɗum eyyi alhamdulillahi rabbil alamina ɗum wonno nde yeehi kadi ha o yalti aduna balɗe tati ko adina yaltata aduna mi ruttinoma e makko pour affaire caali ceehe ha hokki men yamirore o wattimi juuɗe ceerno Nouru jamiro muɗum yamirore nde ardini kañum mine yanni ɗum ha suska fof heeƴe hen Allah waɗi suska fof heeƴi hen caliki wayi no foti waade ni ko heddi ko mbimi ko guila e fuɗɗode nde ko ɗum ɗo ko hunde projet ji daara tan ko daara kañum hoore woni projet e oɗo projet ne ari ko caliki ɗo rewete Allah ɗum hay sinno ko wona jibinede e wuuro he kala julɗo jiiɗo ɗum ene foti nanude hen sombe mum e doole muɗum e saka noon taw ko jeyaɗo e wuuro he kadi mbiɗa yetta Allah no fewi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta Demba Ba mo ganduɗa oɗo do Alhaji Mamadou Moussa e jinnaɗo mum debbo buntani par ce que wona wawde nannimo hen ko yidde nannimo hen wona ronkande kadi taki mo nanude ne heddiɓe ɓe darnaɓe par ce que kanko tan goto tan wawno ɗum wadde kadi omo andi ko wawa wadde ko omo jogui ɓe o haaldata ballamo o waɗa taw heeɓi darnade goto natani hen ko alhamdulillah rabbil alamin o yiiɗi kadi wadde hen darenaɓe waɗa hen suskanaɓe mono foof daña ko foti dañde hen ko no ceerno noon Moussa yiɗirno caliki suska fo renda waɗa ɗum ni no hande ɗum ɗo fof kadi ko bindanɗe ɗe poɗɗen teskade e kala saaha mbasen kadi ne jooɗade ha goɗɗo ara kadi nawa ko poɗɗen dañde hen jiɗɗo fof noon yo ar eɗen bismi ɗum kono noon kadi wona yo naw foof enen jooɗoɗen kadi ne paamen oɗo projet no mbimi ni ko hunde projet ji daara so ɗum yawti yo haqqillaji men gone e goɗɗum eɗen jogui kadi ko ɗum tiddinan ɗum to galle Alhaji Mamadou Moussa Ly eɗen pooti farnorade ɗum mbiɗa heewi wiide Alhaji Mamadou Moussa kam eɗen gandiri galle mum woni ko Allah yino nana aljanna kala kadi bawɗo yiidumo e koyɗol en andi ɗo yimo ɗo tawi ka leeliɗo a lelori laaɓal e jammago kadi Alhaji Mamadou Moussa feeñanma aɗan ɗo jiyata ɗum ɗo koɗo jammude woni koye aljannaji ɓuuɗi towde sen mbi noon galle Alhaji Mamadou Moussa ɗo hen ko galle men ɓe mbi teddugal dammuhol warede e galle koɗo jeeyi teddugal kono joom galle ɓuurata nafsade tewndu enen kadi sowona eɗen barkino Alhaji Mamadou Moussa tan sen kaali galle Alhaji Mamadou Moussa kam wona ko arata hoɗo hen kadi o jibinani donkuɗo mo hande hoore mum o tannani donkuɗo mo hande hoore muɗum seɗen mbaɗa ɗum mbaɗirten enen kadi ko hanañen barkinoɗen e inde makko mbiɗa heewi wiide julɓe noon hasatan kadi yimɓe suskanaɓe so en gondi timminde timmuɗo ko ha timma e nder timmal muɗum nde tawno sa wiya usta timmuɗo ko mum ko ustata koye timmal Allah woni an mbiyaɗo usta kadi a timmata ɗum noon timminde timmuɗo nde ko ha timma e nder hen kalten ɗo ko foof yama
ko eɗen paadnoromo eɗen duworomo kono en tan nafata heddi noon seɗen jiiɗi wadde ko wino ko en mbayatano wano no winoni wiide woni enen fof gonen goto taw ɓeɗo men fof kuccodiri kala ko ƴettiɗen ƴettiɗen kala ko joɗɗinen jeɗɗitinen gaño men wona goto guiɗo men wona goto gañjen neɗɗo saabu Allah gañiri hen ɗum jiiɗen neɗɗo saabu Allah jiiɗirɗen ɗum so tawi en goñi neɗɗo goto tan en cohlani laamu andi ko waɗi kam wiide noon nde gambol dara waɗete ala saret waali wuuro he premier gambol ngol mi haalani orde saret walani wuuro dara eyyi saka oto waala e wuuro dara kono mawɓe ndendi pikkuji nde peeluji men ha mbaɗi gambol ha taari dara meeɗa fusti e ngol gambol fadduno ɗum hay nde godoro ari nde fawi koye dow maggol deke noon hande ko ɓuuri capannayyi oto ne waali e nder dara so tawi en donki gasnude hunde walla en ƴetti hunde ronki yaade wona en mbawa ala ken jaɓani wonde ko poɗɗen wonde ko en jaɓani wonde goto sen goni goto tan kala ko ƴettuɗen yahat wonden goto noon weeɓani taw min ñande haare haqqillaji ari mono fof moftata haqqille mum yoni ɗum noon tinɗen ngal banggal hisnata en noon kala ko ƴettuɗen taw eɗen disno sen disnima tan ma wonno Allah waɗani en so tawi kala meɗen ma wonno ɓernde ƴettiɓe ene salo miijo kartotoɗo heddo e nder yamirore he ɗum noon tinnoɗen hunde nde sattani so satti en satti koto men to gaddoɗen wonde goto ɗum wonno haaju makko sen goni goto kala koccuɗen o yantata e nder meɗen paamen kadi diyal murtoki sa hocci ɗum e nder bedda dara aɗa fiiɓe anni ko Alaji Moussa ittanta ɗum ma diyal yuwanima ko jiɗɗa fof noon gona ko jiɗɗa fof gadda ma taw ɗum noon ko wiide en tan assalamu aleykum wa rahmatullah